Ko honno miskiino Allah? Selon nous, miskiino Allah ɓay ko ɗum wiyete. Mo alaa hay ka waalo. Soodanee danki e buubu ka waalo. Fiyo cellal mum ɓeydo iwa e leydi. Tawata heɓay entourage wallitotooɗo on tigi semmbina mo. Haa ɗum yeeyee. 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 Soodee ko muuɗiree tankoro kadi. E vraiment, o heɓii ko satti. O heɓii ko satti. Wona woɓɓe kadi woni heɓirde ko satti. Ɓay sa ƴetti ɗum ɗo a wii ko golle ma, hara ya anndu a heɓay ɗi fof. A heɓay ɗi fof. Bani Adama welaa fii. Bani Adama o welaa fii. Bani Adama anndotaako. Bani Adama anndotaako. Ko anndi mo woo ko kanko e Allah. Bani Adama mo anndi hoore makko. Himo anndi, Allah no anndi fii makko kadi. Haray vraiment, e ɗo, hay si o juutinaali, ko ndaarugol taƴa ka, ka Fulɓe Fuuta ɓe wii ɗon, ko wattata metta muñaade. Ko wattata metta muñaade. O sellida ɓe e tampere maɓɓe, e fondooji maɓɓe, e miijooji maɓɓe. Haray ko ɗum. Min kadi ko hankin ni Ceerno Suleymaana. Suleymaana mo anndituɗo lan e mum on bunɗo on. Wo yo mi yeeyan mo coiffeuse makko on. Ndaara so heɓay 1 million, mi jonnana mo ɗum e leydi Daabo Lawan Dramé. Hanki ni miɗe waɗa ɗum. Mo mari ga coiffeuse, mo mari danki, mari armoire, mari buutu, mari miranji. Hay maaro imo acci ga piiji poijuuji buy. Wo mo jokkiti ɓeyngu makko. Marsa. Ko sabu ben makko o okkiraa on, ben makko waalike maayi. Ɓeya ƴetti debbo on okki goɗɗo goo. Men yii wi'uɓe wondema ko mbuuɗi makko wurinna men woni e gollirde. Onon anndi ton. Min ko mi anndi tun hari miɗo ka kaso. Ɓe wowli fii jombangol. Tawi miɗo mari weldiɓɓe wi'uɓe ñande o heɓi sonnaajo mo ahodi o ɓe waɗi waliso. Ka mi woni ka kaso, min ni fade haa mi yalta. Acci haa mi yalta, en fof wallindire. Ɓe ndaari ɓe tawi kanko Sule e baaben an e baaba en makko. Ɓe ndaari ɗum, ɓe yehi ɓe waɗi affaire on. En dépense ko ɓanni 16 millions. Peera bunɗo, danki sooda, buutu, mo million 1 e 500 mille, 1 million 500. Fof waɗa. Miɗo ka kaso tun. Menen finance. Woni moƴƴaali, yaltugol an tawi hakkunde maɓɓe boni. Tawi ɓe fottaali. Alaa ko men jeejjaali, multaali, woni marsaali. Sule e tampere mum ka wonno e sonja. Mi heɓuno ɗo yimɓe 20. Mo ɓe wi waɗa e 20 dollars e 20 euros. Woɓɓe wi waɗa e 200 000 francs Guinée. Chaque lewru yo kontin o jannga wunjo Qur'an. O bunɗo. Million 2 par mois. Alaa golde hunde. Woɓɓe no janngi haa gayni, on salaire ɓe abbi 1 million 500 francs Guinée. O anndi o jaɓaano janngude ka. Jaɓaali. Haray woɓɓe tampereeji maɓɓe ɗin, ko e maɓɓe ɗi woni. Kamɓe woni sombo majji haa ɓe tampi. Kamɓe woni sombo majji haa ɓe tampi. Kamɓe woni sombo haa ɓe soyi. Haray boɗewal ɗo, so a wari e vidéo o, terto ɓe. Tawa naɓɓe sariya fus. Accude ɓe hoore maɓɓe, jokka. Kadi ɗum ɗo hawray e mum. Kala wiɗo suɓike ngal ɗo gollal, o wallay ɓe wallotaako. O wallay ɓe hatonjinaa e ballal. Ɓe haanaaka walleede. Ɓe haanaaka walleede. Haray noon, on tigi kan wonɗon waɗde ɗee golle, yo laɓɓin fondo o. O ɗaɓɓa mbarjaari Allah ndin. Hara o ɗaɓɓaali coobeede o jamaa ka réseau ɗo. O ɗaɓɓaali coobeede, sabu na meɗen yiide commentaire ji ɗin e vidéo ji ɗin. Woɓɓe foti ƴettude ɗum waɗa, o wo, c'est pas normal de filmer. C'est pas normal de filmer, few. C'est pas normal, goonga. A yehi, a noddi yimɓe, holli tampere goɗɗo, wallen mo, on waɗi ɗum haa wallike. Goɗɗo goo yehi rewoy, ah, naa ɗo ɓe holluno, ɓe walluno ɓe, ɓe heɓi danki, honto ɗum woni? Ɓe noddi yimɓe, ɓeya ko wallirɗon ɓe kon men tawtaali de. Wonaa an itti ɗin, a weeɓitii ɗum fii onon ittuɓe ɓen fof yo seedo ko honno feƴƴiri, an a wii ɗum ɗon, c'est pas normal. Ko an anndi, ko an anndi ton. Haray yo selu. Yummiraawo on e Malan Touré, tawde o feewaa kanko kadi.